mi ɗuɗɗi mi fondi foti bawɗe am mi heɓa mi yi'a ɗum fuɗɗi fulfulde FRC RFI. Wodi nde jaadunomi mawɗo Voice of Nigeria Abubakar Dijuwa min jehi ha Paris min joddi maɓɓe ngam ko ɗon RFI wari Nigeria, Voice of Nigeria bo hanum hokkiɓe ɓe jooɗo Lagos. Sey naftorimi limsere mako tinda hanko hokkiɓe ɓe jooɗo ha min jaha min mbi'a ɓe ngaɗa fulfulde. Nde min jehi min tawi mi yaadi ɗereji ɗuɗɗi ko hollata lesɗe wolwoɓe faransare bano ɓe andiri turanci francophone ɓe ɓuri ɗuɗuki fulɓe. Ngam majum ɓe ngata fulfulde ɓe mbi ay min ngata fulfulde nane ma e ɗon nder komin taski. Wallahi ha ɓawo duuɓi 5 ko hanko Abubakar Dijuwa mawɗo ɓe jabaki mo sakko min ngeel. Nde jawmi waɗugo internship Voice of America ardiɗo Africa ɗum goɗɗo Ethiopia bolwamomi haala fulɓe kokkumomi ɗereji ɗi mbawaymi dow ɓe ngata fulfulde ngam Voice of America ɓe bolwa ɗemle 3 nder Ethiopia tan. Wodi Oromo, wodi Kirwanda, wodi Amharic. Ɗiɗi fu ɓe bolwaɗi amma wala fulfulde. To a hawti Ethiopia ɗum fu ɗum ɓurayi jiha leddi gondi Africa hirnange wolwoɓe fulfulde, amma fulfulde wala. Somalia ɗum leddi ngori tan amma e ɗum wolwa ɗengal maɓɓe. O daari hoore mako o windi o wi gonga hani ɗum waɗa hani ɗum waɗa, wala ko ɓe ngaɗi. Nden min goni Deutsche Welle ɓe giɗi ɓedduki ɗemle 8 ɓe mbi ɓe ɓedday ha fulfulde ɗon ɗum. Nde ɗum waɗi meeting goo ɗiɗi sey ɓe itti fulfulde ɓe acci Ibore ɓe mbi ngam ko ɗon BBC fuɗɗi Ibo ɓe mbi ɓe ngaɗay Ibo. To nde ndellumi ni no waɗa sey ngimi min kam ko waɗi min e hoore am mi waɗata ɗum. Sakiraaɓe jayndiyanko'en wonɓe ɗo on fuu on jaɓɓama. Ko gimmi yiki ɗum hunde dammuɗum seɗɗa. Go'o mi yetti Dr. Aliyu Usman Tilde e waruki ɗo ngam wodi mawɓe ɗuɗɓe ɓe ɗum wolwani dow ɗum wara moftorde nde. Woɓɓe andi haala ka ɓuri lewru ɓe ngaɗi alkawal ɓe ngara Allah o kayɓe fawto waruki, amma nder balɗe 3 tan e wiikimo ka o heɓi o wari ɗo. Daaru hakkunde Tilde e Bauchi koda to o neɗɗo ummoyi ɓurata awa goo wara, amma o waali nder gelle ɗe ngam yiiki to waɗa goɗɗum o heɓayi o wari bimbi. A yi ɗo holli iri tinare nde o mari e no o sembiɗiniri hunde ko darani Fulako. Min getti sakiraɓe ummoyiɓe daga jihaji ɗuɗɗi ngari ngam moftorde nde. Onon ma on kolli kaajal ngam ɗum wi way hitere yiyata gaño konko yiyay gaño amma kosngal yahata e gaño. Mo giɗa ummi wari ha ɗo fu o holli emo hajana fulfulde. Min getti on sosai. Mawɗum ko waɗi ngimi moftorde nde ɗum wara ɗum waɗane kanjum woni duuɓi ɗuɗɗi e nana e ɗum wolwa e radio fulfulde e lesɗe Africa hirnange ɗo. Ɗuuɗa wuro mawngo ngo jahata a tawata e ɗum waɗa taskaram koda gotol ɗum fulfulde. Diga ɗo har yawki Accra, yawki lesɗe hirnange luttuɗe ɗe fuu. To e Nigeria ɗo ma nder waylare Nigeria ɗuuɗa e jahata diwal tawa ɗum waɗata taskara fulfulde, amma en andidira enen jayndiyanko'en ɓen e hoore meɗen ko ɓe no bolwirta feere. En andama e dow diwal gongal e ɗum woodi na. Nden woodi feerotiral ɗengal kala ɗemgal tambo na ɗum fulfulde ɗengal ngare fu e woodi feerotiral, amma to en kawta bano ni ɗum waɗay famfamtiren, ɗum waɗay latto joni to en godi taskaram goɗɗum gaɗeteɗum e keɓi goɗɗo mo fombina gonɗo ƴowla wawa e hocca taskaram. Jamila accumi min gaɗa taskaram amin. To hani moftoɗen jooɗen hakkunde meɗen famfamtiren, latto bo kala hitande fu giɗen daren rowani da en mbino en gaɗay ɗum en gaɗay ɗum en gaɗay ɗum en keɓi waɗuki ɗum nako en keɓayi ko haɗi en heɓuki waɗa ɗum sey daren mboɗɗinen ngam mawri heɓa ɗum woɗɗitine. Mawɗum majum hanjum woni bano docteur wi e joni sembe fuu e dow sembiɗinki ɗemgal ɗum dilli dow matotiral bo ko ɗum ngal radio ko ɗum ngal social media ɗo ko télévision wala ko sembiɗinta ɗemgal ɓuri ɗum.
hausare e ferotiri e Nigeria e duniya fu, amma lattaki BBC yawtake waɗa hausare, BOA yawtake waɗa hausare, ɓawo ɗon Deutsche Welle, ɓawo ɗon har warti FRC en ma ɓe lattini hausare ɗemgal gotal, ko ngam ma hausare Sokoto feere, Katsina feere ɗalkata nasti Niger ko Ghana, amma ɗi cuuɗi radio ɗi sembiɗini hausare duniyaru. To enen bo en sakitake, amma alhamdulillah to neɗɗo ummaki ɗon woni sakitake, nde ummiɗa fu alhamdulillah sey gaɗa ko mbawata. Duuɓi ɗuɗɗi mi fondi e foti bawɗe am mi heɓa mi yi'a ɗum fuɗɗi fulfulde e FRC e RFI. Wodi nde jaadunomi e mawɗo Voice of Nigeria Abubakar Dijuwa, min jehi ha Paris min joddi e maɓɓe ngam ko ɗon RFI wari Nigeria, Voice of Nigeria bo hanum hokkiɓe ɓe jooɗo e Lagos. Sey naftorimi e limsere mako tinda hanko hokkiɓe ɓe jooɗo ha min jaha min mbi'aɓe ɓe ngaɗa fulfulde. Nde min jehi min tawiɓe mi yaadi e ɗereji ɗuɗɗi ko hollata lesɗe wolwoɓe faransare bano ɓe andiri e turanci francophone, ɓe ɓuri ɗuɗuki fulɓe. Ngam majum ɓe ngata fulfulde, ɓe mbi min ay min ngata e fulfulde, nane ma e ɗon nder komin taski. Wallahi ha ɓawo duuɓi 5 ko hanko Abubakar Dijuwa mawɗo ɓe jabakimo sakko min ngeel. Nde jawmi waɗugo internship e Voice of America, ardiɗo Africa ɗum goɗɗo Ethiopia, bolwamomi haala fulɓe, kokkumomi ɗereji ɗi mbawaymi dow ɓe ngata fulfulde, ngam e Voice of America ɓe bolwa ɗemle 3 nder Ethiopia tan. Wodi Oromo, wodi Kiwanda, wodi Amharic. Ɗiɗi fu ɓe bolwaɗi, amma wala fulfulde. To a hawti Ethiopia ɗum fu ɗum ɓurayi jiha leddi gondi e Africa hirnange wolwoɓe fulfulde, amma fulfulde wala. Somalia ɗum leddi ngori tan, amma e ɗum wolwa ɗengal maɓɓe. O daari e hoore mako o windi o wi e gonga hani ɗum waɗa, hani ɗum waɗa, wala ko ɓe ngaɗi. Nden min goni e Deutsche Welle ɓe giɗi ɓedduki ɗemleje 8 ɓe mbi ɓe ɓedday ha e fulfulde ɗon ɗum. Nde ɗum waɗi meeting goo ɗiɗi sey ɓe itti fulfulde ɓe acci Ibore, ɓe mbi ngam ko ɗon BBC fuɗɗi Ibo, ɓe mbi ɓe ngaɗay Ibo. To nde ndellumi ni no waɗa sey ngimi min kam ko waɗi min e hoore am mi waɗata ɗum, ngam mi andi e kuugal ngal ko waymi hannde. To BOA wangini programme janngo BBC ko fuɗɗay ɗum, to min bangini taskaram ko ɗum ɗumi janngo sey BBC fuɗɗa ɗum, sey mbi min e hoore am mi fuɗɗay. Hanjum waɗi hitande 2014 2014 emi tefa ha Allah hokkiyam kemmi bawɗe mi anda no ɗum heɓirta shortwave ɗum fuɗɗa radio. Alhamdulillah ngarmi ɗo ngam tefuki bandiraɓe meɗen fulɓe mawɓe ɓe ballita ɗum fuɗɗa. To Allah waddayi de wallinde nden, nde gimi wala ballito kowa e yiɗi mo bol waɗɗa fo sey ma boɗɗum ay boɗɗum, wallahi hani ɗum kay hani ɗum heɓa. Amma wallahi neɗɗo goto tan Baburjo hango tan wiyan to mi tiggay radio ɗum o hokkayam suudu e mi resa ɗum. Baburjo fa banda bandiraɓe meɗen fulɓe bo kala gaɗuɗo gomna fu to o wolwa fulfulde mi tawimo. Kala mawɗo ɓe anduɗon daga ƴola ɗum ni, daga ko toye ɗum wala mo mi tawayi, wala bidoyan nda ha bukkaru mi hokkete e ngata radio maɗa, wallahi wala. Amma alhamdulillahi nde oɗo Baburjo o wi o hokkayam, Allah waɗayi o hokkiyam, amma ko de emi yettamo ngam holluki o yiɗi o hokkayam ma, wallahi mi yejjitatamo ha mi maya. Ngam mi tawi sakiraɓe am, bandiraɓe am ɓe hani marɓe cuuɗi e ɓaale ɓe anda ma ɗuɗuki maje woɓɓe. Goɗɗo anda waloɓe nder wuro mum ma, woɓɓe ɗon mbanata amma o waɗayi. Sey goɗɗo Kano wiyam emi woodi boys kota to ɗum waɗante, boys kota am 2 yahu ndara gaɗanojum mo fu hoccu. Nde jawmi darumi ɗo woodi yimɓe toya bo ɗum kesum, sey gimomi ɗum kesum ɗum waɗaniyam, min mi waway ɗon ma. Nde o hokkiyam boys kota ɗon ko huɗɗumi kode radio ɗum nanoton e shortwave ɗum ɗon. To emi waɗa ɗo jugel ngel famɗi, to yimɓe 3 nasti sey gulɗum ɗuuɗa, dole latto sey min tefi e min kota. Emi tefa sey keɓumi inare wonde mi yehi mi jaɓi hayaware mi yoɓi, mi fuɗɗi kuugal, ashe dow ɗon eɓe ɗum dow Samairu kitchen. Emin jooɗi sey min nana undugel tuk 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 tuk, wala no min gaɗa, dole mi wurto ɗon.
alhamdulillah e non sey taw mi professeur makari o woduno tv goɗɗum wiyete min haaj to on andi ɗum to nde tawmi ɗum maako sey mo yi'ata ɓe eggi ɓe ɓooti kano ngam hiite abuja saɗi amma to mi waaway wuuki ɗum woodi sollare o hokkayam alhamdulillahi ɗon o wari o hokki en jawmi min nguuri ɗum min fuɗɗi huuki sey haala nasti ɓe ngaɗi ka wiiki ay ɗum inaare cheikh sarif sale o wari o hokki hayamare noye ha sadaku ummi dow professeur makari an kan ha warti ɓe ngari ɓe dokki an notice ɓe ngi sey de mi wurto to haala kan ka ɗutka sosai e min ngaɗa noon ni alhamdulillahi aran sa e fuɗɗumi kode radio mi fuɗɗiri 500 kilowatt ko waɗi ngaɗumi ɗum ɗum chaɗɗum amma ɗon sa'i nden on nanamin e nanguɗon kode fo kowa e nana ngam DG Voice of Nigeria o meɗi o wi'ayam o waray o ndaara e kuwaymi ngam hanko o anndi ceede o majjinta amma wala nanowo amma ha directeur mako mbiyamo eɓe nana kode radio o yiɗi o anda ɗume min naftorto sa'i nden ceede min dokki sosai 500 kilowatt ko BBC waɗata ko Deutsche Welle waɗata Deutsche Welle waɗa 250 BBC ɗuuɗa fu 100 ma ɓe ngaɗata to amma to ɗum maɓɓiti ɗum ko ɗo e ɗum towa min fuɗɗi heɓuki ɗereji diga Brazil diga Canary Island e fulɓe ngoni hirnange ɗo bano Mauritania to emin ngaɗa noon yimɓe fuɗɗi anduki kode sey min gartiri ɗum kilowatt 200 emin ngaɗa 200 e ɗum nanamin ha min gartiri ɗum 100 to alhamdulillahi e noon min keɓi huwoɓe bano ƴuromo dake en bano jamila en e ko nandi e maɓɓe to nde min keɓi huwoɓe nane ma haaji am min keɓa huwoɓe ɓen ɓe gerdo bo ɗum nanay min nde ɗum fuɗɗi nankimin min keɓi huwoɓe min eltiɓe min goodi correspondant en e Niger Cameroun min joɗake e Nigeria ɗo waɗi nde 4 go to nde min faami ɗum to diga mi jippi diga majum gartumi online ko waɗi bo hande koda Deutsche Welle ɓuri duuɓi 3 joni wala nangoɓe e radio c'est des online to online bo yoɓuki joɓata ɗum seɗɗa to sey min jippoyi diga ɗuma min garti online joni min ngaɗa online alhamdulillah télévision amin ma Kenya ɓe noddiyam ɓe gi min keɓi licence daga NBC ɗum kode radio to ko waɗi mbimi gaddumi tariha hunde ɗum hanjum woni nde fuɗɗumi ɗum RFI salinoɓe ɓen hamɓe noddiyam ɓe mbi ay e ɗum waɗa fulfulde useni ɓe giɗi mi wallita ɓe tigga e fulfulde nane ɓe calino amma tinda e duniyaru ta waɗa hunde yimɓe anday woodi goɗɗo diga America nasara o windi article dow haala fulfulde kode e jamani yimɓe tato bindi ɓe fu ɓe nasara en amma hamɓe nde kuugal maɓɓe to ɓe ngi hunde kesum wangi ɓe binday RFI sey tawi ɗum e ɗum waɗa taro goɗɗum e Tunis sey ɓe mbiya lalle ɓe giɗi ɓe fuɗɗa fulfulde ɓe ngari alhamdulillahi mballutumi woodi goɗɗo wiyete Bari diga goɗɗo Guinée amma e Paris o woni to min jawtodake maako o wari mballumomi gaddumi ɗuɗuki cuuɗi radio bolwoji fulfulde e Nigeria min gaddoyi bolwoji e Sierra Leone bolwoji e Mauritania min kawti min dokki ɓe gerdi ɗum fuɗɗi fulfulde e RFI VOA bako ɓe maɓɓa ɗo hamɓe ma alhamdulillahi nde RFI fuɗɗi ɓe ngari ɓe fuɗɗi waɗugo fulfulde to e non China wari haɗo ma fuɗɗay ɓe ngari ɓe tawi kode ɓe giɗi ɓe fuɗɗa fulfulde no ɗum fuɗɗirta fulfulde min ngaɗini ko min mbawata alhamdulillahi joni ma radio China gaɗonjum fulfulde ta kode ɗum waɗirta nda mawɗo majo e Nigeria to ta fuɗɗi hunde to goɗɗo waɗata fuɗɗu deydey ko mbawata to a fuɗɗi ɗon ɗum Allah wadda e woɓɓe ngam kaajal na wayga ɓe giɗi en a'a ngam ma kaajal hakkunde maɓɓe on ngi daga RFI fuɗɗi VOA wari fuɗɗi VOA fuɗɗi wari China wari fuɗɗi bo ha Al Jazeera joni e wolwa ɗon no ɓe keɓirta ɓe ngaɗa fulfulde to alhamdulillahi enen seɗɗa en ɓe jaweten hoore men to en jogake fulfulde nden en daranaken en ɗacci wiki wane waɗayi mawɓe men gaɗayi en ngaɗu enen ɓen Allah barkiɗina ɗum meɗen ɗo hamɓe nde ɓe gaɗayi hamɓe andi hikka ɗo nde ɗum wari sumayeru Allah waɗi barka muɗum emi nder commissioner en ƴammi ɗum yimɓe noye ɗum yoɓata tafsiri fulfulde ɓe mbi ko goto wala ɗuɗuki fulɓe Bauchi ɗo fuu ndara Bauchi to sumaye wari radio je ɗi mbaalay wolwuki amma Hausare tan ɗum waɗata ɗum heɓayi pullo ko goto garowo yoɓa ɗum waɗa fulfulde Kano radio ji Kano ɗi fuu gaɗoji
sey goɗɗo Zamfara jooɗiɗo lesdi Saudiya hanko tan yoɓi e ɗum waɗa tafsiri fulfulde e radio ɗum ɗo Rahma ɗum Kano, ɗum cemtuɗum e meɗen. Hande ɗum bano wiyata dole ɗemgal ɗum jangina ɗum waggina modiɓɓe marɗen e marɓe ceede men ɓe fuu ceedon ko ɗum yoɓata ɗum waɗa tafsiri e fulfulde e nder ñalɗe 30 ɗo en keɓata gaɗo ɗum. Alhamdulillahi tefumi modibbo goɗɗo e Gombe gaɗo fulfulde gimi to min ma mi yoɓa inchallahu na bo diga hikka ko mi acci ko mi hina inchallahu hitande fuu o waɗa tafsiri fulfulde e Bauchi inchallahu. Bo alhamdulillahi min gaɗi na mi yi ka gam ma mi holla mi waɗi goɗɗum mi holla ɗum cemtuɗum gam en godi fulɓe marɓe ceede ɗuɗɓe wawoɓe na way sey suma e ñandere fuu ɓe koca teddugal e ɗum waɗa taskaram fulfulde. Hande ko ɗum Lagos jahuɗa mbiɗa a yoɓay ɗum watanma fulfulde ɓe ngata gam ceede maɗa ɓe giɗi sakko ma wayla ɗo. To hani mawɓe meɗen ɗan ɓe boldoto e maɓɓe kollonɓe ko gam ma riya ɗum waɗata ma ɓe gaɗa riya useni ɓe joɓa ɗum waɗata tafsiri fulfulde gam bandiraɓe men fulɓe ɓe ɗum wi'ata e jogi cabbi ɓe woɓɓe maɓɓe ɓe anda ma ko ɓe jogani cabbi ɗi, woɓɓe maɓɓe anda wallahi ko waɗi ɓe fiɗata, woɓɓe ta ƴamiɓe ɓe anda na hamɓe tan ko Boko Haram bacci ɗi jogiɗi bindigaji e fiɗa wallahi woɓɓe maɓɓe anda ma ko fiɗanta yimɓe, mi huni wallahi woɓɓe maɓɓe anda ma. To hani ɗum heɓa bano modiɓɓe na way sey a yahi nder ladde a tawiɓe woodi ko mbawata seɗɗa ni ɗum mbawata seɗɗa ɗum ni to en gaɗa ɗum ɗum nafay. En accu wiki wane waɗayi enen ɓen en gaɗu ko mbaweten, amma enen fulɓe ɗuuɗa fuu ko gaɗeten jonto ɗum noddayno taro goɗɗum e London ɗum wi'a woodi jirgi jahojum fulɓe ɓuray ɗum hewuki, kowa yiɗi yaha ɓorno gafalewol jooɗo inare taro ɗum wi'a hanum woni wane. Amma ko wallitata bandiraɓe muɗum fulɓe e ladde yimɓe seɗɗa woni waɗoɓe iri ɗum e nder janguɓe ɓe andumi duuɗa bano Dr. Aliyu Tilde mo andumi ha joni o wurtaki ko darani fulfulde. Hande ko sakiraɓe on wonɓe ladde wallahi mi ɓuriɓe fulfulde lamde gam eɓe giya ta waɗi Hausare ɗon woni hoore ma weeti. To heɓuki iri moɗon wodi ingénieur Borzo emo ɗon e Gombe neɗɗo Kano nepa o huwata ma, amma o lattake goto nder windoɓe joni e nder lesdi Nigeria ɗo mi tawi emo nder goto hajanoɓe fulfulde sosai emo winda kala ko memani fulɓe fuu nden bo o darake hanko e leñol mako fu e molwade. To hani keɓen windoɓe, hani keɓen hollitoɓe yimɓe dow ko waɗete ɗum ndano ɗum wontiniri wala leñol ngol wala boɗɗo wala leñol ngol wala kalluɗo. To amma enen woni yofitiɓe sosai ngam majum ɓilla fulɓe ɗum fulɓe woni ɓilla hoore muɗum. To enen e darake hakkunde pullo e pullo en gi'i ko heɓi pullo fu pullo daroto dara to mo woodi gonga walla mo, to mo wala gonga ittamo nder ɓilla e torra e zamba ɗum waɗatamo. Inchallahu to en darake irni Allah walla en, jomirawo wallu en, Allah waɗa moftorde nde waɗe jam nde timma jam. Nden bo emi toro ɓawo on timmini useni keɓe wakkati jooɗoɗon hakkunde onon jaydiyanko en ndaron no ɗum sembiɗirta kawtal jaydiyanko en ngal latto jooɗingal joɗɗinanen ngal hitande fuu e ngal waɗata moftorde mangal. Ndaare mawɓe ko ɓe dokkata en shawara bano ko Dr. Aliyu Tilde windi nayi ɗi hani tawenmo o hokka en ɗi enen bo latto kanji ngoni nder ko hutinirten. Iri maɓɓe eɓe kewi e Nigeria hani tawenɓe, amma kawtal ngal useni ɓawo en timmini jooɗe bolwe hakkunde mon oɗon jaydiyanko en ndaren no ngal sembiɗirta. Assalamu aleykum.